weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to likseyba gorgol to ɗalhaya to mafondu to ganki to tulde baali to wuro djibi alpha to seyena wuro molo to seyena gababi wajjo bosoya to gurjuma to sincana gurjuma to gurel sangi tulde to gurel oboy to sincan samba cillo ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou tijane alpha to bato moderne ha e nder galle makko sama sa to killinkara e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ma en kaale Amadou Tijane Thiam horejo président de l'autorité de zone France mo Nouadhibou o joddima e ambassadeur leydi Espagne ñalawma hanki o e nder bureau ji makko to leydi Sénégal ma en jaaha to Pikine ko debbo goto wara toon warɓe ɓe itti guite makko jaadi hen to leydi Mali ma en kaale garmi ngara musɗo baɗɗo hakkude dadiɓe leydi ndi hakkude mem e pelle ceɓɓitiɗe ko famdi kala nogas e joyo militaire wasi hen fittadu mum fodde capanɗe jeegom militaire kadi majjinama hen mele woni ko wite porté disparu to leydi Côte d'Ivoire ko cukalel dewel tokosel ngel duuɓi tati ko ñum nawa ha gaɗa wuuro ngel waɗa toon violé e oɗo saha ngel wasi fittanu maggel e juuɗe safroɓe to leydi Burkina Faso e nder balɗe tati sappo e jeetato neɗɗo wasi fittanu mum kene wona ujunnaje nogas neɗɗo dogi molɗo laatoyima doga moltoyo e ngoɗo wuuro witengo Kongosi to leydi Tunisie ma en kaale suudu ñawore ɓe calima ɓe caɗinima hujjikintoɓe oɗo tawa kadi ko biteɗo Nabila Karoui gamminiɗo yidde ardade leydi ni jahowo sumgoji e dawal ɗiɗi balla ɗamningal wadde ñande sappo e tati lewru octobre gonɗen ɗum hujjikintoɓe laamu ngu salima tigui rokkudema ko wiyete liberté conduit provisoire bisimilla moon e kettuki hotto goɗɗe joni joni jañoɗen. ɓatake tintinde ɓatake ummorade e docteur Djibiso ko wittiyanke leɗɗe ngana docteur Djibiso ko safro mawɗo no feewi docteur Djibiso o rewete hawo yenane rafi gonduɗa o waɗa feere hawo tournement walla hawo yaltina mboroso jira guitema docteur Djibiso ene safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ko wayno kyste ko wayno fibron ko wayno rewɓe ronkuɓe sowade walla rewɓe dartoraɓe docteur Djibiso ene safra tension ene safra diabète ene safra rafi biteɗo cholestérol deedi musoji omo safra keeceje musoje ko wayno asmo e ɗojjo duumiɗo docteur Djibiso ene safra kadi ɓerɗe taƴoje docteur Djibiso noon ene yawrani worɓe wonduɓe e soppis walla worɓe fiɗaɓe ha e worɓe ustoraɓe gorago ha e jippiɓe e leeso kala docteur Djibiso ene yawrani ɗumen docteur Djibiso noon haɓre dendagal bandiraɓe ha tengti e clieneɓe makko tawteɓe e lappola palola dande maayo wonde yo gandu ñande alkamisa garoɗo o mo waɗa jillo makko mawo tawe e nder wuuro witengo barkewi ne tawe dande maayo to banggue leydi Sénégal tawa ene tolno e nder leydi to banggue Mauritanie tolnoto tigui ko ngoɗo wuuro witengo tolnoto tigui to banggue Mauritanie tolnoto ko ngoɗo wuuro witengo waali to waali jangtan ko ɗon tigui wuuro barkewi tawate docteur Djibiso noon ene andina dendagal bandiraɓe kileneɓe mabɓe foof ɗiɗo yangartaji ɗi o waɗata o ummo gila to Kidira o ara ha to Tamba e kala saha kadi o ara ha to Barkewi ɗum foof noon ko gam yidde ɓattade e yidde wallodirde e kileneɓe makko saabu labdemo reedu ko ɗum addatamo wadde ɗiɗo yangartaji kala beela mo wawa wallidde e ɓattade kileneɓe makko docteur Djibiso ko cafrowo ngana ɗen mbiya bandiraɓe tan yen jaa cafren ko adi keɗen cafroye. ɓatake ɗiɗaɓo ɓatake tintinde hasa SA ko fedde heblo sukaɓe Afrique taw ko daraniɓe kawral daraniɓe rendinde dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɓiɓɓe mbimami kala to mbawi wonde e nder dongre Afrique fedde heblo sukaɓe Afrique ene tawe e nder nogas jeeɗiɗi leydi heblo sukaɓe Afrique ala ko woni fandare mum so wona ka yidde made école aji taw ko école aji garɗuɗi e yidde made daraji taw ko daraji jaaduɗi e jamanu beele ɗe mbawa dumbude hen sukaɓe men jangguineɓe jangde moƴƴere nde fewi tawa
tawa ene yaadi e heblo janginen hen sukaɓe men diine janginen ɓe hen Qur'anul Karim ɓe jangga hen ɗemɗe ɓe jangga hen métier tawa kala cukalel jaltugel e nder ɗina école aji ne jogui heblo moƴƴo no fewi tawa ne jogui kadi meccal ene wawa gollade wurde e meccal mum catal heblo sukaɓe Afrique ngal leydi Mauritanie e gardugol ceerno Boubacar Gaye omo waɗi erago faade dendagal Mauritanie naɓe ha tengti e tawateɓe e nder wuuro Nouakchott lamorgo leydi ndi wonde ñande asetta joyya lewru gonɗen ndu eɓe jogui batu manggo woni ko wiyete assemblée générale e nder galle mabɓe to PK7 kala jiɗɗo hen ko laaɓi noon ene wawi noddude oɗo numéro jomum waɗa 46 41 05 02 walla mbaɗa 46 54 54 20 kawrata ko ceerno Boubacar Gaye kañum woni hoorejo heblo sukaɓe Afrique e nder leydi Mauritanie walla kadi jomum ne wawi noddude 46 45 95 05 mbiɗen 46 45 95 05 kawrata koye Abdoulaye Salli Diallo kala nodduɗo ɗiɗo numéro uji ma jomum heeɓe hen ko ɓuuri lerde toko fati e fedde heblo sukaɓe Afrique. Kettude kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba ɗiɗi lewru octobre hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeenaya kabaruji men e demgal Pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba hono no mbiruden en gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen talata hanki o Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o waɗi batu o joddima batu makko noon e Sidi Mohamed Ould Boubacar Sidi Mohamed Ould Boubacar ko mennoɗo wonde hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie gembaninoɗo e sumgoji ɓennuɗi gam yidde ardade leydi ndi e sumgoji bannuɗi ñande nogas ɗiɗi lewru juin 2019 jonde nde noon waɗi tigui ko nder palais présidentiel woni tigui to galle hoorejo leydi ndi jonde ɗum ɗo foof noon koye mbadi kay kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani e gouvernement makko foof e oɗo saaha joni ko darde lattude nde ɓe daari gam yidde yo beldital e kaldigal e jokkodiral moƴƴal won hakkude makko e dendagal landaji guila dowrugol guila landaji laamu ha e landaji lunde kala kanko o Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o joddinoma noon e yimɓe hewɓe no fewi taw ko ardiɓe landaji lunda ko wayno Ahmed Ould Dadda on ko mawɗo kaɗo landa wiyeteka RFD o joddima e Massoudou Boukhayri on ko mawɗo kaɗo landa wiyeteka APP ko noon kadi o joddinoma e Yacouba Ould Moyna on ko mawɗo kaɗo landa wiyeteka AND o joddinoma kadi e biteɗo Seydina Ali Ould Mohamed Khouna on ko gardiɗo landa wiyeteka IPR ko noon kadi o joddinoma e Ould Mawlud on ko gardiɗo kaɗo landa wiyeteka IFP o joddinoma e Ould Horma mawɗo kaɗo landa wiyeteka Swaba e wadɓe kala o joddinoma men altine hecciyanki o kadi kanko Cheikh Mohamed El Ghazouani hoorejo leydi ndi o bisminoma Birane Da Ould Abeydi ɓe joddima waktuji kewɗi e nder bureau ji makko e nder galle e nder to lamorgo galle lamargo leydi ndi ɗum noon siftinde on tan ha e kanko Birane Da Ould Abeydi noon ko gem ko mawɗo ngallo catal bitegal IRA taw kadi ko gimminoɗo gam yidde ardade leydi Mauritanie e sumgoji ɓennunoɗi ñande nogas ɗiɗi lewru juin 2019 ko kanko tigui arno deuxiéme ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen talata fedde nde ɗo fedde witede Union européenne e catal bitegal agence espagnole pour la coopération internationale nani juuɗe e jiifaji ɓe jaltini koppereje kewɗe no fewi kene qiime ha nogas jeeɗiɗi e feccere million taw ko haalisa euro ɗum noon ko nandi noon ko gam yidde ɓe mbaɗi ɗum e juuɗe jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati awa ngala ballal noon ko yidde wallude e yidde ƴellidde awa e nder leydi Mauritanie ha tengti e ngoɗo awa taw ko awo witengo fina tawa awo witengo fina tawa ha tengti e nder ngoɗo wuuro witengo Nouadhibou heblude noon ɗum sababu mabɓe noon ko yidde heblude sukaɓe heblude worɓe e wawde famminde ɗumen ko fate awo woni ko wiyete pêche responsable taw ko awo rew ngo lawol no fewi e yawde kadi heblude yoga e rewɓe ha ko fate jencude kala ko heeɓa e awa taw mbawa yitade hen koye mumen ɗum ɗo foof noon ko gam yidde wallidde leydi Mauritanie heɓade wasam gollade ha tengti to banggue sukaɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi ndi halfinaɓe ka e kisal e halfinaɓe cellal falde butel mita ɓe kolliri tigui e nder ɗiɗo lebbi tati sakkede e ko hitande nde ɗo dari tan e nder ɗiɗo lebbi tati sakkede ɓe kolliri tigui capanɗe tati accident waɗi e dow lawol bitengol lawol yakare woni route de l'espoir tawtegol ummade Nouakchott fate Fouta ɓe kolliri noon capan tati accident ɗiɗo kala ɓe mbaɗi tigui ko falde butel mita ko docteur Ahmedou Bellal ko mawɗo hôpital Ahmedou tawateɗo to butel mita ko kañum tigui ɓayini kabaru o holliri
holliri tigi e nder ɗina capanɗe tati accident baddi sappo e jeetato neɗɗo wasi hen fittade mum temedere capanɗe joyo e jiiɗiɗo neɗɗo gañima hen e nder ɓen hen capanɗe tato e joyo gañima gañanɗe musɗo no fewi docteur Ahmed Wulu Bilal holliri tigi wonde docteur eɓe hôpital tawateɓe e jimadi makko e kala ndeɓe keeɓi kabaru wonde accident waɗi e nder hojomaji capanɗe hojomaji nogas joyi so foori hojomaji capanɗe nayyi e joyi tawata koɓe jettima e nokkumo accident ji ɗi mbaɗi kono ɓe kolliri noon e kala saaha toɓe jettima ɗin nokkuji ɓe tawata ko gañiɓe ɓe e mayɓe ɓe foof duftama yimɓe jaltini ɗum e pooɗi ɗumen jaltini ɗum e nder werlaji kadi wona hunde fonde wonde holliri foti yaltinde gañiɗo walla mayɗo foti yaltinde ɗum e nder werla baɗɗo accident ko neɗɗo jogoniɗo ɗum humpito wona neɗɗo foof wawi yaltinde gañiɗo ɗum noon ne hollira yimɓe hewɓe tawa ko gañinoɓe e saaha ko hen mbasata pittali mumen ha joni kanko Ahmed Wulu Bilal ho mawɗo hôpital tawateɗo to Butel mi to holliri tigi e nder nogas en jeegomo chauffeur eɓe taw ko dadɓe e ɗiɗon accident o holliri e nder ɓen hen joyo waɗama holkisama tawama tigi ne gonde rafiji taw ko rafi biteɗo chronique ete kala ɓen kala taw ko kadi koɓe jomumen ƴettata leɗɗe mumen woni traitement mumen hano hannirtini o waɗi erago noon kanko docteur Wulu Bilal o waɗi erago faade laamu ngunde wattata hakkille mum yurnito kay façon noɓe dokkita e mbadiɓe dokkita permis ji conduire ni o holliri kadi nde laamu ngu wattata hakkillaji mumen e kala saaha lawol ngol waɗi ko wiyete entretien beele accident ji ɗi ene usto ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande altine ɓennuɗo ɗo o laanandi o kaka hinde Mauritanie Airlines ummino ka wuuro Zoirat ene fayina yama noon Nouakchott taw ko fonna ko wadde escale e nder Nouadhibou laanaka noon deka ari haka jimi e boowal laade diwoje ngal Nouadhibou deka yiiɗi juurade ko ɗon tigui ka ronki juurade tawa kadi ko probléme météo woni tigui ko weeyo ngo woni ko jaɓani ko ɗon noon ka nattini ponoje makka ka rutti ka halkiti hayiliti ka fati to Nouakchott ka fati ka Nouakchott noon ka juuri e nder boowal laade diwoje ngal tusingal Nouakchott yimɓe sappo noon umminoɓe Zoirat ponno jippade ko Nouadhibou nden noon ɓe ɓendinama ha to Nouakchott nden ɓe jettima to boowal laade Nouakchott ɗo ɓe jippima ɗon tigui ardiɓe laana kaade jippim kolliriɓe tigui wonde yoɓe jaaha ha janggo ko ñalawma janggo walla subaka janggo ɓe poti rewtade to Nouadhibou ɓe ɓendinede to Nouadhibou ɓe kolliri noon ko ɗon noon ɓe kolliri noon kamɓe ardiɓe laana ka ko ɗon ɓe goppiɓe e boowal laade duwaji ɓe ƴettaniɓe en charge kadi ɓe ballaniɓe hay wellaji ha noɓe jettiri wuuro Nouakchott saabu boowal laade duwaji ngal tum si tawe capantati e 2 kilométre hakkude mum e wuuro Nouakchott ko boowal to ɓe goppa lawo laana ka mbiɓe tan ko so tawi eɓe jogui koreji mabɓe walla sehilaɓe mabɓe yoɓe nodduɓe yoɓe nodduɗo en garanaɓe ɓe mbaloya toon ha janggo nawtaɓe ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ko ardi foof ɓe kolliri ko ardi foof ɓe kolliri e nder oɗo voyage ponnoɗo wonde capanɗe nayyi e joyi minute hakkude Zoirat e Nouadhibou ɓe mbaɗi 24 heures ko adi koɓe jetto ɓe kolliri kadi ɓe gaddama ɓe beddama e boowal laade diwoje ngal tum si ɓe ƴettaka prise en charge ɓe ballaka ni hayno ɓe jettiri e nder wuuro Nouakchott ɗum noon ko mette mawɗe wonande ɗiɗon passager ji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ha joni to Nouadhibou Ahmed Tijane Thiam ko président de l'autorité de la zone France de Nouadhibou o joddima e amma ñalawma hanki o joddima e ambassadeur mo royaume d'Espagne son excellence Jorge Ignacio Agudoa ɓe joddima noon waktuji kewɗi no fewi ko fati kay e jonde nde noon koko fati e coopération woni tigui jokkodiral hakkude leydi Espagne hakkude mum e zone France mo Nouadhibou mo Ahmed Tijane Thiam ardi ɓe kaldi noon toɓɓe kewɗe no fewi royaume ambassadeur o noon holliri tigui wonde tigui ɓe jiiɗi ko wadde investir jiiɗi wadde investir e nder zone France mo Nouadhibou e fannuji kewɗi ko wayi ko fati e awo ko fati tigui eko fati industrie eko fati tigui eko wiyete ko fati industrie infrastructure e nder port mo Nouadhibou Ahmed Tijane Thiam noon kañum e ambassadeur Espagne o kala monen mabɓe foof holliri weltare mum mawde no fewi e nden jonde ɓe kolliri kadi e ɗo e balɗe mabɓe pittu dendagal perguiti gonɗe e lawol ɗe kala kene haɗa jokkodiral moƴƴal hakkude leydi Espagne e ngoɗo wuuro Nouadhibou walla mbiyan zone France mo Nouadhibou tawa kadi ko gonɗo e jimadi Ahmed Tijane Thiam ɓe kolliri noon mabɓe ɓawɓe jodude jokkodiral mabɓe ha jokkodiral ngal wawa yarude yesso e fannuji goɗɗi ene tawtora jonde nde noon directeur général mo port mo Nouadhibou biteɗo Meydi Wulu Cheyni e yaadiɓe mum kala en tawtora ndena jonde
ha joni kabruji men demgal pular se numima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal padena to leydi Sénégal jen ha to Pikine Sénégal nabe non en goya dejjani himi gondi e ndedo fayre kay hakkunde kay bedo sukabe dido cukulona tokoson hirsanobe e der suudu nene mumen e der ngodo wuro witengo Touba din non losngoji enen bade wadbe dum gaddo badal yita ka yimbe nan goya dejjani joni kadi e der gallo legala bitengala Pikine ko debbo goto fittanu muma yoba ton fittanu makko itta be jonabe jaadan don kadi be ka don be itti gite makko kadi be jaadi hen caggal dum non be jetti bandube beddi dum goski kibe beddi dum tigi e ndera ndiyam ko dawadi non jahannodi laadu men kanyumen tigi ji goski ki gone wofde gofali cattude fewi ha hoddibe jalti ko don tigi ben bawi yide goski ki ko ben noddi sapera pompier ko ben ngari yengtini goski ki e nder dama ndiyam e odo saha joni non losgoji jaaji nana bade hen bele gede kamtorinde bade ni hennene enen natta walla usto ha laba e ndera Dakar lamo e ha e ndera leydi Sénégal kala ha joni ko leydi Sénégal keddorden bien non odo bitedo tubu murid nabe woni murid nabe kala e odo saha walla biana Touba nabe to murid kala to tawate e nyalawma hande o be tawe sunare mawne no fewi non caggal jaltugol aduna goto e jinnabe mabbe betnodo sokhna Juma Sey non ko yummuma Serigne Murtada ibnu Serigne Mbakke o dow inde Ceerno Habu Diallo horejo heblo sukabe Afrique en nuldi duwawuji faade e dendangal murid nabe kala e faade e dendangal ummal islam kala eden biya yo Allah yurmomo ya fomo harnamo aljanna kanko e dendangal maybe julbe kala seno mima to Touba ko to Mboura padena ciangol bitengol somen tawe tigi e der falde buugo ko nokku non mo yimbe kewi taccirde e odo saajo non ko tana musto wadi ton tagal kayde lana yoni ton ha sukabe tato sagatabe tato mbasi hen pitare men jonnobe e der kan lana be kambe non kambe fof non goski mabbe yitama be nawama tigi to morgo hôpital bitedo Grand Mbour ene teska non o nokku taw kadi ko bitedo laggina somon ene der falde Mbour ene teska ko nokku mo yimbe kewi taccirde no fewi kono ko fate sécurité ene ngakki hen sabu hay goto needani yide eden laade de yimbe taccata yimbe taccobe hen ne mbada ko wiete gilet de sécurité woni tigi gileji de yimbe borno to tawa hayso laana yuwi ada wawa humbude ha mbawa fabede dum non ne ngakki hen no fewi ha joni ko leydi Sénégal kedden jen ha to Touba kalen ko fati e magala Touba 2019 batu manguno fewi non jodima tigi nyalawma hanki o kikide e ndara ministère de l'intérieur takam non wadi ko talata hanki kikide ko fati kany e keblogol magala Touba 2019 la mungu non holri tigi wonde police leydi ndi e gendarmerie leydi ndi kala mabbe dendina dole mabbe jumbe dende konin kobe hewbe no fewi taw kadi ko gendarme be police ji mbaba tigi waddude jungo e fandu ha sécurité wada ha timma e ndera magala Touba ha magalo gasa be kolleri kadi ko fati e kolleri kadi kambe lamungu kadi be kolleri ko fati assainissement wurgo hollirama tigi wonde capantati e jeegom citerne taw ko citernaji bustoji kabinaji mabbe neldu dum ton ko adi kay ko tu magal ngal ne fuddo ha e ndar magal kala dina citernaji ko ton keddo ton ene mbawa boostade dendangal toilette uji tawatedi e ndar Touba ha e falde mum kala be kolleri kadi ma équipe de kolleri kadi e ko fati e ndiyam be kolleri tigi fodde capande joyi be kolleri kadi ko fati assainissement non ha joni ko fati assainissement be kolleri kambe laamu ngu mabbe neldu ton fodde capande joyi latrine woni tigi capande joyi keblorde tawadena keblorde non ko keblorde bawde egginede e kala saha ton jidda fof nawa nde won non ko keblorde tawane wada ponoje adasa tan nawa ton jidda fof be kolleri kadi ko fati e ndiyam non be kolleri be kolleri non e odo saha be joddima e dedo ciate bitede SDE e ciatal bitengal ofor e service eau et forêt be do fof ko ciate halfinaade ko fati e dijje be ko wuri non e be neldo ton temedere e no gas e tati citerne taw ko citernaji ndiyam gonoji ton ha magal Touba ngal gasa e ndara Touba ha e ko tari dum kala ko fati kadi e ko be kolleri non kadi ko adi dum kadi mabbe neldu ton équipe technique on équipe technique non ko wadde entretien no gas jeenay forage taw tedi e ndara Touba e ko tari dum kala dum fof non ko ngam yidde yo maggal o yo yaaru yo rew lawol hano hanitni ko fati kadi e ngura hono jagordo holri tigi wonde ngura ma neldu ton ha timma marchandise uji timmudu ko buri soklede ko wayno maro be kolleri kala fannu maro ma neldu ton ko non kadi basalle e pomme de terre e gede jaadude hen fof ma neldu ton tawa ko fati e ngura haydara ngakkata hen be kolleri kadi ma agent ji neldu ton taw kadi ko halfinabe ko faade rende cogguji bele cogguji e wasa ngabbinede e renobe kadi ko fati e yerobe yeyobe taw kadi ko marchandise uji de mojjani dum fof ma neldu ton bele tubba magal ngal ene wada hano hanitni be dokkodiri
haadi kadi ñande jeetati lewru gonɗen ɗum ɓe kolliri tigi ma commission d'évaluation woni tigi yurnoytoɓe golle ɗe to jarata ma nelde to Touba ñande jeetati nduɗo lewru ƴeewoya to golle ɗe jarata siftinde on noon maggal Touba hitande hikka nde waɗata ko ñande 17 lewru octobre gonɗen ɗum ha joni kabaruji men e ɗemgal pular ko to leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal jen ha to Rufisque subaka hanki e nder legal bitengal Finkon e nder commune Bargné ene tawi e nder Pikine ene tawi e nder Rufisque ko bebbeyel tokkusel ko bebbeyel tokkusel tawi ko dewele kañum tigi tawa ene waɗa e nder sac taw ko sac de voyage ene wedda e lawol ko ngel hen tigi ngel wali e nder saccos hen kono Allah dandi ngel e nguleki Allah faabima ngel kadi e dawadi baadi tarade don ha weti subaka law non ko don tigi yimbe ji bebbeyel ngel ko don tigi yimbe nyuki hen bebbeyel ngel non ko jomma wuro legal ngal ko woni chef de quartier legal kanyum tigi jetti ngela bebbe on wi dum tigi to poste de santé bitedo kipum carrière poste de santé kipum carrière ko ton tigi ngela nawa to kipum to nawi ngel ton non ko bitedo El Hadji Malik Gueye taw ko kanyum woni chef de quartier on e odo saha joni non police noddam nana udditi hen losngoji mum jajji ne feewi mbele be mbaa fawde juude mabbe e odo yumbe adama wana killifaado badde gede kamtorinde baadini hennenen koto leydi Mali paaden nyande altine fayi talata ben do ko ngarmi ngaraji musde bari hakkunde dadibe leydi Mali be hinde fama tawa kadi ko ciatalam jokkondirbe e fedde G5 Sahela hakkunde mabbe non e beedo jihadiste woni pelle cebbitide tawatebe e ndara falde he den pelle cebbiti non tagal ne warno janguji men e ndar kan uji mabbe didi ka mo mondoro e kanto bulli kesi be jaadino non e kabirde kewre ko don tigi militaire uji di ben tigi ndadi non ngam yidde ha tidi ngam yidde abbade be e yoftiyade kon non be battata sabu be piyama ton pigal musgal no fewi kambe dadibe be kolirama hollirama non e odo saha joni pelle cobbitide njobima no gas joye fittanu taw ko militaire be mbari no gas joye militaire be majjini kadi kene bura capande jeegoma dadido majji ko woni ko wiete porté disparu ko majjube melew gila hanki faade odo saha joni ko ronkube yitede be koliri kadi wonde kambe konin ko be koliri tigi be perdi matériel kewjon fewi heftama e juude mabbe e ko non kadi e wernaji mabbe kewdo otoji mabbe otoji militaire pelle cebbitide keftin jaadi hen dum non ko wolde musna no fewi warante be koliri non kambe dadi be kambe be jobima pittali sappo joyi neddo taw ko wad boninke taw ko wad boninke dum non ko siftinde on non ko caggal kay ko jangu caggal kay del wad boniyankobe wad boninkobe banno janguji moyen e der dido kanwuji e saha joni non ko jalngu woni tigi ko wolde burde musna no fewi warante kay koninkobe leydi Mali be fama ha tigi dedo fedde witede G5 Sahela ha joni ko leydi Mali keddoden car transport mo société Sonef umminodo e ndera wuro witengo jim ene fay e ndera wuro witengo jineni on karon sumi e lawol cumo musmuno fewi e subaka hande cumo musmuno fewi karo sumi ha wonti lalagal e odo saha joni non en ganda tigi holko saabi cumo ngu kadi en kebani andude no foti bila yimbe tawi kay yimbe mbasi en pitali man walla so tawi yimbe gañima hen so tawi en kebi hen ko buri do labde ma ena ngarte modonam senumima e taja joni jento leydi to wuro witengo san non nyande no gase jeedidi lewru septembre gonden dum ko sagata gorko goto jarado duubi capande tati gonnodo tigi asde channel ko kanyum tigi woyndu channel ndu walla ben balka channel ndu jorti makko don ko hena wasi fitanu makko ko be tatobe gonno non hen dido Allah faabi non bawi tigi yaltude kanko tatabo onon de wonnon tigi ko sati makko wonnon o ronki tigi wawde yaltude ko hena wasi fitanu makko hollirama non gede baadi ni non ene kewi wadde e kala saha e ndara fande ngodo wuro witengo san sabu kay ko boyani kene wona lebbi didi joni hollirama tigi sukabe dido asonnobe channel kanyum e koyo men woynu ndu mabbino e men ha yimbe dido mbasino hena pitali mumen ha joni ko leydi Mali keddoden kalene ngal catal bitengal DGCC woni direction générale de concurrence et de commerce et de concurrence ko catal non halfinabe ko fate commerçant ko fate jeegube kolliri tigi wonde be pawi juude mabbe en taw kadi ko fande kulikorobe pawi juude mabbe non e gardugol odo bitedo Hussein Sambou Hussein Bambo inspecteur des services économiques be pawi juude mabbe non e ndara ngodo wuro witengo Kangoba sara kerol hakkude mabbe Guinée Conakry be pawi juude mabbe non e
magasin tew kewgu no fewi taw ko tew gertode tew keccu ummigu tigi e ndera leydi Conakry ene naati e ndera leydi Mali taw kadi tewngu rewani lawol be kolliri non e odo saha joni tewngu fawama juude be mbadi erango kadi faade dendangal besgu Mali nabe kala ne battata hakkillaji e kala saha sodde tebbuli taw ko tebbuli di be ganda to ummi be ganda to faye sono mima to leydi Mali ko to leydi Côte d'Ivoire paade nan to leydi Côte d'Ivoire boisa a hu océan ko cukulela dewel to ko sella ko ngel janganno ngel école ngel duubi tati ko ngel non wada gede kamtorende fewi aljuma benno ko sagataɓe noon ƴetti ngel sanga nder e saha kay ngel fijjanno e suka filaɓe makko ɓe nawi ngel tigui ha gaɗa wuuro ko ɗon tigui ɓe mbaɗi ngel gueɗe kamtorinde no fewi gueɗe kamtorinde fewi ɓe mbaɗi ngel violé ɓe bonni ngel ha ngel boni e ɗum gonndi ngel noon ko sara wuuro mabɓe wiyetego Boore e Cenkoro ne tawe 20 kilométre hakkude mum to wiyete Dimbukoro hakkude Mamadou saha noon kecagal kayne ngel yiiɗa aljuma o foof ngel ronki yitede ko ñande aseta ko janggo mum aseta ko ñande hen tigui ngel yiita e ngel woni hakkude wurɓe e mayɓe ngel adda noon e nder cuuɗi cafriɗe wuuro ngo ko ɗon tigui ngel ɓendina ko ɓuuri yawde e yaccade to wiyete CHI mo Kokkodi e nder Abidjan ko toon tigui ngel wasi juuɗe ngel wasi wonki maggel e juuɗe safroɓe ɗum noon ko gueɗe kamtorinde no fewi baɗoje e kala saaha e nder leydi Côte d'Ivoire koto Burkina Faso paaɗen wuuro wiyetego Kungusin ko wuuro tawatego wuuro taw kadi kañum woni chef lieu diwana biteɗo Bam e nguuro ngo noon en tawe tigui hakkude leydi Mali e nder balɗe tati noon hollirama tigui e nder leydi tati e nder balɗe tati hollirama tigui woni tuggi aseɗa faade altine wuuro ngo tigui jaɓɓima kene wona ujunnaje 20 neɗɗo taw ko doga moltoyo umuɓe fodde capanɗe tati wuuro tawatego e nder nden falde ɓen noon ko dogɓe kay wat boniyankoɓe e oɗo saaha joni gam yidde dandude pittaji mumen saabu hollirama tigui e nder balɗe ɗiɗi fodde 17 neɗɗo wasi pittal men taw ko wat boninkoɓe jooɓi pittali mabɓe ko ɗum saabi noon e oɗo saaha kamɓe foof ɓe dogi fodde ujunnaje 20 neɗɗo e nder balɗe tati gari tigui taw kadi ko ummiɓe e nder oɗo commune biteɗo Zentenga e commune biteɗo Buzanga kañumen foof dogi e oɗo saaha joni goppi galleji men goppi konande mumen laato yima doga moltoyo hollirama kadi ñalawma hanki o wat bonniyankoɓe jooɓima pittali yimɓe jeeɗiɗo taw ko jambureɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima to Burkina Faso koto leydi Tunisie cakki tortoɗen cour d'appel suudu ñaworno Tunisie ɓe calinima tigui hujjikintoɓe oɗo biteɗo Nabila Karoui tawa kadi ko gembaniɗo gam yidde ardade leydi Tunisie e oɗo saaha joni noon ɓennude ko wiyete dawala ɗiɗi woni tigui jaaɗo deuxiéme tour tawateɗo e nder kasoji kawteɗo e nder kasoji noon ɓe namdino hujjikintoɓe makko o namdinoma nde o rokkate ko wiyete liberté sous condition kono tigui dadiɓeɓe woni tigui halfinaɓe ñaworde ko sali ɗum ha woni ɓe kolliri tigui hay sinno mo yaaha sumgoji lawal ɗiɗi tawatamo tigui kanko ko nder kasoji o ɗaftodirta noon ko biteɗo Kays Saïd sumgoji ɗi noon dawal ɗiɗi ngal waɗat tigui ko ñande 13 lewru octobre gonɗen ɗum Nabila Karoui noon o tumano tigui ko mbuñari kewndi no fewi e ko wiyete blanchissement d'argent hujjukinto makko noon kolliri mette mumen no fewi ɓe kolliri kadi e oɗo saaha joni haydara ala ko laamu ngu sali tigui woppirdemo so wona kay ɓe jiiɗa o laamo leydi ndi saabu kay ɓe gandi kanko o woni ko nder kaso o wawi tigui waɗanede ruuma jariba ha o wawi pasde o yeehi deuxiéme tour eɓe gandi noon so tawi o yalti bowal ko baɗo ruuma jariba makko hano hannirtini ha o wawa ardade leydi ndi ko ɗum woni ko laamu ngu yiɗa ko ɗum haaɗi laamu ngu yaltindemo musidɓe tedduɓe eɗen mbaɗi erango faade dendagal hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe ande dinne ma hettiyankoɓe jewte meɗen e kala saaha ko wayno buuɗal yurmede ha hettiyankoɓe kabaruji men e jewte men kala eɗen mbaɗi erango yo bandiraɓe yo tinno yo noto e fedde heblo sukaɓe Afrique fedde heblo sukaɓe Afrique faltaki mawɗo faltaki cukalel faltaki debbo e gorko kala ne nodda heblo sukaɓe Afrique heblo sukaɓe Afrique ala ko woni fandare mum so wona yidde ittude ɓesguji men e caɗele made kala su école aji gardude fewi e daraji taw ko daraji moderne sukaɓe men mbawa janguinede hen jangde moƴƴere no fewi janguine hen mecce kadi kala noon jiɗɗo notitade fedde heblo sukaɓe Afrique tawi ko gonɗo to leydi Côte d'Ivoire jomum wawi wadde 00 225 57 27 22 89 kawrata ko Bokara Kana walla mbaɗa 00 225 ko indicatif e leydi Côte d'Ivoire mbaɗa 48 64 18 24 kawrata tigi koye biteɗo Abdoullah so tawi noon ko wonɓe to dowlaji dentuɗi Amérique mbatta ko plus 1 mbaɗa 859 hakkude laañi mbaɗa 358 12 42 so tawi noon ko hoorje heblo sukaɓe Afrique windere ko Ceerno Habous Diallo numéro makko WhatsApp ko numéro Sénégal 00 221 77 554 75 54 omo tawe noon e oɗo saaha e nder jillu en tawe jillu makko e oɗo saaha joni
woni e ndera dowlaji tentuɗi Amérique musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko to munen kabaruji men ɗemgal pula ko musidɗo mon seydi mon Radi Abouba kettuki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on